بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار بقدرته. الحمد لله الذي حمد خالق لمخلوق، وحمد مخلوق لمخلوق، وحمد مخلوق لمخلوق، وحمد خالق لنفسه. En jetti Allah mo ngannduɗaa denndaangal jettooɗe kanko ngoodani, kanko mo ngannduɗaa yettoode ene woodani mo, yettoode nde o yetti tagaaɗo makko, kanko woodani. Ngati so tawii tagaaɗo makko moƴƴi haa kanko Allah o yetti ɗum, kanko moƴƴi e mum, o moƴƴini ɗum, on sahaa on ɗon moƴƴi o yetti ɗum. Wadde sikke alaa e nden ɗon yettoode ko Allah woodani. Ko noon ne kadi, wa hamdu makhluqin li makhluqin. So tawii tagaaɗo moƴƴi e tagaaɗo goɗɗo, haa tagaaɗo o yettii mo, ko Allah woodani. Ngati ko Allah moƴƴini mo, Allah lonngini mo yo moƴƴe goɗɗo o, ay o moƴƴe on. Ndeke yettoode nde ko Allah woodani. Ko noon ne kadi wa hamdu makhluqin li makhluqin. Ko noon ne kadi so tawii tagaaɗo moƴƴi e tagaaɗo, haa tagaaɗo o yettii mo, yettoode nde ko Allah woodani, ngati ko Allah moƴƴini mo, lonngini mo yo moƴƴe on, ayo moƴƴe on, wadde yettoode nde rutti ko e Allah. Ko noon ne kadi wa hamdu khaliqin li nafsihi, yettoode Allah yetti hoore mum, denndaangal jettooɗe ngoodani Allah. En jetti Allah bi ni'matil ijadi wal imani wal islam. En jetti Allah sabi oo ɗoo neema, neema waɗeede neɗɗo nde. En ceeraano e wiide denndaangal leƴƴi tagooje Allah fof neɗɗo ɓuri, sabi nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah ko neɗɗo. O wonaa jinne, o wonaa maleyka. Wadde o ɓuri jinne, o ɓuri maleyka. Wadde en jetti Allah e Allah waɗde en yimɓe. En jetti Allah kadi e Allah waɗde e men al imanu, woni goongɗinde Allah, ko wonnoo hoore yewtere nde ko. En jetti Allah kadi nde Allah waɗi en islamiyankooɓe. Sabi diine hannde mo Allah jaɓi, alaa e dow leydi, kadi wontaa e dow leydi caggal neleede Muhammad ibni Abdillah so wonaa Islam. Wadde en jetti Allah e waɗeede yimɓe, en jetti Allah e waɗeede goongɗinɓe Allah, jogiiɓe iman, en jetti Allah e waɗeede islamiyankooɓe. Inchallah, awwalu hadithuna al yawma ma yusamma al ihsan. Hannde, inchallah, arwannde yewtere meɗen koko wiyetee ihsan. Ihsan woni ko rewi e Islam. Woodi ko imanu, woodi ko Islamu, woodi ko ihsan. En jewti e iman ko Allah haaji. En jewti e Islam ko Allah haaji. Hannde, inchallah, arwannde yewtere men ko wiyetee ko ihsan. Ihsan woni moƴƴinde, woni neɗɗo o moƴƴinde. Qala Allahu fi muhakkami tanzili, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah wi to Qur'ana, omo wi toon wonde yo yimɓe nganndu, yo jinneeji nganndu, kanko de ko jamirɗo nuunɗal, kadi ko jamirɗo moƴƴinde. Moni fof ne yamira yo nuunɗu. Allah ne yamiri yimɓe yo nuunɗu. Allah ene yamiri yimɓe kadi yo moƴƴin. Al adlu min ibadillahi inda khaliqihim an yuwahhiduhu wa an la tushriku bihi shay'an, la fil aqwal, wala fil af'al, wala fil i'tiqad. Nuunɗal ngal Allah foti heɓde e jiyaaɗo mum, nuunɗal ngal poɗɗa nuunɗude hakkunde ma e jiyaaɗo ma, nuunɗal ngal poɗɗa nuunɗude hakkunde ma e tagɗo ma, aan neɗɗo o, ko nde ngootodinta Allah, e nde keddotoɗa, e nde njaɓata, keddoɗa, njaɓoɗa, njaɓa, nguura e wonde Allah kay ko gooto tan. Keddoɗa e jaɓde, keddoɗa e wuurde e wonde Allah ko gooto. E kadi mbaasa renndidinde e makko haydara. Haydara mbaasa renndidinde e makko, ngati kanko alaa ko renndi. Taade alaa ko renndi noon, anna jaɓat heddaade ko gooto, njaɓa kadi e wonde hay huunde a renndidinta e makko. A fayata e haalde, kaalda sabi Allah e sabi goɗɗum. Alaa. A fayata e waɗde, mbaɗira sabi Allah e sabi goɗɗum. Fimde ma nde, a fimdata Allah e goɗɗum. Kala ko paaɗa e haalde, a haaldata sabi Allah e sabi goɗɗum. Sa haaldi sabi Allah e sabi goɗɗum tan, a renndidini Allah e goɗɗum, on sahaa a waɗi erreur. So tawi a faye waɗde ko poɗɗa ko waɗde, kono mbaɗirɗa ko sabi Allah e sabi goɗɗum, ayi, a renndidini Allah e goɗɗum, a waɗi erreur. So tawi kadi a fiɓi to ɓernde ma to Allah, kono kadi aɗa fiɓdi Allah e goɗɗum, aɗa fiɓi an ko nguurɗa ko, ko pinata ko, ko ɗanotoɗa ko, ko mawnata ko, ko dañata ko, ko Allah e. Ayi, on sahaa kadi a waɗi erreur, ngati a waddidi Allah e goɗɗum. A jaɓat nunɗande Allah e jaɓde Allah kay ko gooto tan. E hay huunde o wondaani, anne hay huunde a waddata e makko, hay huunde o renndaani, anne hay huunde a renndinta e makko. A fata e haaldude, a fata e haalde kaalda ko wona Allah, a fata e waɗde mbaɗira ko wona Allah, a fiɓata ko wona Allah. Kadi wa alla yukhalifu rusulahu alladhina ursila ilayhim. E kadi a lunndotaako nelaaɓe ɓe o neli immaade e makko faade e maaɗa ɓe. Kala nelaaɗo, nelaaɗo e ma. Tuggi Adama alayhi salam haa Muhammad ibni Abdillah, kanko woni wattan nelaaɓe. Kala neɗɗo ene harmuno e makko, nelaaɗo e makko o, o lundo ɗum. No harmirno e adiiɓe ni, luundaade nela e maɓɓe, ko noon ne enen ne ene harmi e men luundaade nelaaɗo men. Enen nelaaɗo men ko Muhammad Rasulullah. Ene harmi e men luundaade mo. Iz hum rusuluhu, wala yamuruna illa ma amar, wala yanhawna illa ma hana. Sabi kamɓe ngoni nelaaɓe Allah. Ete nelaaɓe ko ɓe ngannduɗaa njamirta so wonaa ko Allah yamiri, katta so wonaa ko Allah haɗi. Ɗum waɗi ene harmi e ma luundaade nelaaɗo ma. Ene harmi e men hannde luundaade wi nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. Ngati alaa ko yamiri so wonaa ko Allah yamiri. Sinno won ko yamirno ko Allah yamiraani, on sahaa luundoɗen. Walla sinno won ko hanno ko Allah haɗaani, on sahaa luundoɗen, kono haashahu. Kono kanko, Allah ene reeni mo, no reenirno nelaaɓe heddiiɓe ni, yamirde ko Allah yamiraani, walla haɗde ko Allah haɗaani. Ɗum waɗi ene waɗɗi kam, ene waɗɗi on, ene waɗɗi kala juulɗo o nuunɗo hakkunde makko e Allah. Mbimi nuunɗal ngal ko heddo e o jaɓa, o wuura e wonde Allah ko gooto. E kadi hay huunde o renndirinta e Allah, wonaa ɗo konngol, wonaa ɗo golle, wonaa ɗo fimde. E kadi o luundotaako nelaaɗo makko Muhammad ibni Abdillah, ngati on ɗon yamiraani so wonaa ko Allah yamiri, ngati on ɗon haɗaani so wonaa ko Allah haɗi. Al ihsan an ta'buda Allaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Moƴƴinde nde, moƴƴinde ko nde mbaɗata aan o neɗɗo, mbaɗa aɗa yiya Allah. Mbaɗa aɗa yiya Allah. Ngati so tawi a waɗaani aɗa yiya Allah, Allah kam ene yiima. Ɗum noon, taade Allah ene yiima, Allah ene ƴelliti e ma, Allah ene hucciti e ma. I mbaɗa aɗa yiya Allah. Taade ɗo ngonɗa fof omo ƴelliti e ma, ɗo ngonɗa fof omo yiima, waɗde wattan anne aɗa yiya mo. So tawi a waɗi aɗa yiya mo, mbaɗɗa ko poɗɗa waɗde, ngati kanko omo yiima, omo ƴelliti e ma. Ɗum noon, so tawi a waɗi omo yiima, a jaɓi omo yiima, kanko omo yiima, a jaɓi ɗo a waɗi ɗum, ay on saha a jaɓata faade haalde, mbasa haaldude ko wona sabi Allah. Ay a jaɓata faade waɗde, mbaɗira ko wona sabi Allah. Ay a jaɓata fiɓde e ɓernde ma ko wona Allah. Ngannda kam, Allah ene yiima. Ɗum noon, waɗ aɗa yiya Allah. So tawi kam a ronki waɗde aɗa yiya Allah, anndu kam Allah ne yiima. Wala li makhluqin makanun yakunu fiha illa Allahu awjadahu. Tagaaɗo, hay nokku o waawa wonde ɗo Allah waɗaani. Tagaaɗo kay alaa ɗo waawi wonde ɗo Allah waɗaani. Tawi noon a dañi waawde wonde ɗo Allah waɗaani, waɗde Allah yiyataama. So a dañi waawde wonde ɗo Allah waɗaani, ey Allah yiyataama. Mbele aɗa waawi dañde ɗum? Aɗa waawi dañde wonde ɗo Allah waɗaani, waɗde a waawa ɗum. Ndeke taade a waawa dañde ɗo Allah waɗaani, anndu koy a waawa dañde wonde ɗo Allah wona jiyoowo ma. Is wa ya'lamu annahu subhanahu wa ta'ala muttali'un alayhi. Ngannda daiman Allah ene ƴelliti e ma. Allah kay omo ƴelliti e ma. Taade a waawa dañde wonde ɗo waɗaani, waɗde a waawa dañde wonde ɗo ƴellitaake e ma, waɗde a waawa dañde wonde ɗo huccitaani e ma. Wala ya'khudhu, wala yatruku, wala yakunu illa wa ma Allahu adkhalahu ilayhi. Hay huunde a nanngata, hay huunde a ɗaccata, hay huunde a waɗata so wonaa ko Allah wannuma. Kala ko paaɗa e nanngude, ko Allah nanngin ma. So a ɗacci, ko Allah ɗaccin ma. Hay huunde a waawa wonde e mum tan so wonaa ko Allah waɗa e mum. Idan, wa yahdaru Amma yakunu alayhi, wona, min al aqwal wal af'al, ayyan kana wa ayna kana, huwa al ihsan. Ndeka a tinnoto e rentaade, ngona dentiɗo ko ngonɗa ko e haalde, ngati Allah ne ƴellite ma. Ngona dentiɗo ko ngonɗa ko e waɗde, ngati Allah ene ƴellite ma. Ngona dentiɗo ko ngonɗa ko e fibde. Ɗum noon, kala ɗo waawi wonde e kala kadi ko waawi wonde. Kala ɗo mbaawɗa wonde, anndir ni ko ni Allah waade ma. E kala kadi ko mbaawɗa wonde e mum, anndir ni ko ni Allah waade ma. Moƴƴina, mbaɗa aɗa yiya Allah, ngati Allah kam ene yiima. Sa ronki waɗde aɗa yiya Allah, anndu ko Allah ne yiima. So tawi a dariima aɗa juula, wona ko ɗum wonno Islam mo kalɗen. Caggal jaɓde Allah ene aɗa, wona ko juulde. So tawi aɗa juula, mbaɗa aɗa yiya Allah, ngati Allah ene yiima. So tawi a dawri koorka aɗa hoori, mbaɗa aɗa yiya Allah, ngati Allah ene yiima. So tawi a wone ittude asakal, a yonti ittu asakal, a itta asakal, mbaɗa Allah ene yiima. So tawi Allah newnaniima, a fayi to to Makka, aɗa golla golle hajju, mbaɗa Allah ene yiima. Mbaɗa aɗa yiya Allah, ngati Allah ene yiima. On saha jaɓde ma waɗde aɗa yiya Allah, on saha ma ɗum waaw wallude ma e rentaade e nder njuulu ngu, e rentaade e nder koorka, e rentaade e nder asakal ngal, e rentaade e hajju he. Daiman ngondira ni e Allah, ay ko ni woni moƴƴinde. Woni moƴƴinde tan ko ya anndu an neɗɗo o, ya waɗ aɗa yiya Allah, ngati Allah ene yiima. So tawi a ronki waɗde aɗa yiya Allah, ngannda Allah kam ene yiima, ngannda ko kaalɗa, ngannda ko mbaɗɗa, ngannda ko piɓɗa. En njaɓi waade ni, en njaɓi wuurdude ndaani, en njaɓi wonirde ndaani, en njaɓi anndirde ndaani, en njaɓi heddaade e ni. On saha aljanna ene woodani en. So tawi en ngarti e makko, sabi ɗum ma o rokku en kado ene wiyee aljanna. Kadi haaɗaani ɗoon, so tawi o rokki en kado woni aljanna haa en ngayni, kanko Allah, kadi ma o rokku en njiyan mo. Ay mone men fof, o holla ɗum hoore makko, fodde ko foti ko yiide, sabi gooŋɗingol muɗum Allah, sabi moƴƴingol muɗum njuulu mum, sabi moƴƴingol muɗum koorka mum, asakal mum, hajju mum. Ayi, o ɓeydan ma e dañde aljanna nde, o ɓeydan ma heen kanko Allah, o hollu ma hoore makko, ay njiya ma ko poɗɗa ko yiide. Ɗum noon, yo Allah waɗen ɓe ngannduɗaa koko moƴƴini, moƴƴinen hakkunde men e Allah. No mbiɗen ni, so tawi a moƴƴini hakkunde ma e Allah, lillazina ahsanu husna wa ziyada. Allah wi aljanna ene woodan ma, kadi naatde aljanna njiya Allah fodde ko poɗɗa ko yiide Allah ene woodan ma. Ay, sen ngari aljannaaji, ene woodi ɓe ngannduɗaa kala ñalawma ɓe njiya Allah. Ene woodi ɓee ɗo ko kala yontere, ɓee ɗo ko kala lewru, ɓee ɗo ko kala hitaande, ɓee ɗo Allah wirnaaki ɓe. Ɓee ɗo so njii gootol ngonta yii. Jooni noon, taadi njiɗɗen, ñaagotoɗen Allah ko enen yo Allah waɗen daiman yiyooɓe Allah, ɓe ngannduɗaa Allah wirnotaako gite men. Ndeka Allah haalni en holko ƴetteten. Moni fof yo ƴettu moƴƴinde. Taade Allah hokkiima, a jogiima iman. En kaali ko wonno iman. Allah hokkiima ka islamiyanke. En kaali ko woni islam. En kaali ɗum. Jooni moni fof yo ƴettu ko wiyetee ko ihsan, woni moƴƴinde. Ɗo ngonɗa fof kam, anndu a waawa wonde ɗo Allah waɗaani. Taade a waawa wonde ɗo Allah waɗaani. Ndeka a waawa wonde e ko Allah tinaani, a waawa wonde e ko Allah yiyaani, a waawa wonde e ko Allah faamaani, a waawa wonde e ko Allah ƴellitaaki e mum. Ndeka ngondiraani e Allah. Ay on saha ɗum ɗo ma hokke waawde rentaade, jaɓde waɗdude e Allah goɗɗum. A jaɓata haaldude ko wona Allah, a jaɓata gollirde ko wona Allah, a jaɓata fiɓde ko wona Allah. Ɗum ɗo woni ko wiyetee ko ihsan. Al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Jaɓ heddo e wonde aɗa yiya Allah. Sa ronki ɗum, annda ko Allah ene yiima. Tawi mi waɗi ndaani, mi annda ko kaalmi. Ngati mi jaɓata haalde ko boni. Ha? Woto Allah jaggirami ɗum. Mi jaɓata yaade ko boni. Woto Allah jaggirami ɗum. Mi jaɓata waɗde ko boni. Woto Allah jaggirami ɗum. Ko noon ne kadi mi jaɓata fiɓde ko boni. Anne ko noon. Moni fof wuurda ndaani, moni fof woora ndaani, wona o nunɗi hakkunde makko e Allah, wona o waɗi hakkunde makko e Allah ko fotno ko waɗde. Ɗum noon, eɗen no mbiyaten ni, Allahumma, Allahumma, Allahumma ja'alna allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Eɗen mbiya no mbiyannoɗen ni, yo Allah waɗan yimɓe ɓe ngannduɗaa, hettorooɓe haala kaaloowo o, so kettiima haa ngayni, ko moƴƴi ko njaada heen, kuutoro, ko boni ko, ndoga ɗum, ndento ɗum, yo Allah waɗan ɓeen. Sabi Allah wi ko ɓeen ɗon ngoni fewɓe. Sabi Allah wi ko ɓeen ɗon ngoni jogiiɓe haqqillaaji. Wadde ɓe Allah wi ko ɓeen ngoni fewɓe. Wadde ko Allah wi ko ɓeen ɗon ngoni jogiiɓe haqqillaaji ɓe, yo Allah waɗan ɓeen. اللهم صل على رسول الله.